e tawno mayɓe ina ndaara wuuro so saydu silli yeren tan radio mo saɗani kake wuto mo mayanani mere so Mamadou Mamoudou e ma ali ko dirteɗo ballo ba Alassane Hamidou no dirteɗo baña ko sorel to ɗumɗa e Diallo Yero Dem e Diallo Mamadou Malik e biri bara bandi e biri bandi ngede baba no kason gasare dom jande mene fodiyam mama leydi aynaɓe nayi Diallo Abou Mamoudou Bayla Bokar o teddiniraɓe jonde joɗane nde 400 o wiya temedde nayyi mbuɗu tawa ko beltiɗo si jaje holla birɗe felleri o juuɗi jiɗo bawɗo Gille o so Abou Boubacar Hammadou wi bagere Dangarou mbimomi nam o wi leytede so windama ina hani waɗe temmere desa o wiya temen ɗiɗi mbuɗu ko temmere o wadde bandiraɓe weltima de Mamadou Oumar o wi leytede so windama waɗama temmere ina hani waɗe signature desa o wiya temen ɗiɗi mbuɗu ko signature wonna bandiraɓe ko weltima docteur wasɓe jatigi ɗanniɓe sagade ladde naata o wi bagere Dangarou mi salminima de en cettade jonde joɗande Seydi Sow e dow inde bayero Mamma Samba jamɗi taƴori jamɗe jaam ñalla wala gorko pullo mo yendetaki e wuuro so on kawri ladde a wultitta ɗum ja Demba Oumar o yejitaɗi ɗum ja Hamidou Oumar so Abou Samba Yero e so Hamidou Limam e so Samba Oumar Abdoulaye Oumar desa o wiya temen ɗiɗi mbuɗe weltare andinde bandiraɓe ɓe ko weltiɗo Moussa Sow so Moussa bacca kalde ten Seydi Sow aje holla ɓiɓɓe felleri yo jogui mbaɗuɗo barol leɗɗe jangguiɗi paɗori jamde jaam ñalla wala hiɗo mbawɗo Gille o Seydi Sow o wi tamaman jonde joɗine nde e dow inde Diallo Samba Baba Dioula ko ceɗowo kuɗi cettowo kayitaji aminal muminuna julɓe awliyaɓe tagani Allah moytani annabijo so moli yeroɗo e jitani ɗum bisimilla ma partout to ko jogui félicité weltare desa o wiyete mi ɗiɗi mbuɗi ko beltiɗo kanko so Moussa batti ɗula so nelal ma e ɗenɗel ma kala yettima ga simmita ko Sara Samba kalde ten noddirteɗo jamɗe mbawa o wi tembere haala ka kayton sa sikkala kadi hande o jengello o firmi jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla wala bogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe bagere Dangarou salminima de ne alejji camɗi meɗen gondi e jonde joɗade ne alejji camɗi ɗo ne alejji tembo e weltinirde jonde joɗade nde so Moussa Sam Diallo Moussa Sam e so Ibi Sam si Aboubacry Fati Moussa noddirteɗo belinoto jewteteɗo weltare andinde bandiraɓe ko welteɗo kalay sahate eɗen kalda e Ba Samba Djibi guiɗo bawɗo Gille o o wi bagere Dangarou mi salminima Ba Aboubacry Fati Moussa ko mamo jewteteɗo e dow inde Diaw Boucar Demba e itali Ba Demba Nila dikko Yero Daya ko sehil makko ko dirteɗo jamɗe mbawa desa o wiyete men ɗiɗi mbuɗe weltare andinde bandiraɓe weltima ɗotimam docteur wasɓe jatigi ɗanɗiɓe so Mamoudou Ali Kande kiɗo bawɗo Gille o jamɗi taƴori jamɗe jaam ñalla wala o wi bagere Dangarou minaki jonde joɗade nde mi salminima e dow inde amin bagere Dangarou jewtowo Pulago o wi omo weltinira kadi jonde joɗade nde dendagal tenes kala ñoro ono foti Pulago o kala no foti hakkude gaynako e jibbowo e tamaman kadi jonde joɗini nde e dagganajo makko boyawa kay sana Allah goto jayi balɗe o waɗa kayton seɗɗe sa o wiya no mbaɗɗa ɗum gila hanki tawa hande arani seydi so o puɗo
Dangarou sen jooɗima e Mauritanie mi rokkima nagge sa yeehi mayɗeji maɗi mi rokkima toon nagge a yiɗiri Sénégal mi rokkima toon nagge jaƴƴa walla ɓiɗɗo felleri o jogui jol bonani région maggal wi trésor yaɓe naɗo ɗiɗo bawɗo Gille so Mamadou Ali Kane indema nde wona jogga Ngoreleji he so gori fini subaka fi majum ne beccu mi diwanu ɗo ina fot ɗo signama waɗama sadaji tiɗa nden tan min foti inama waɗi seydi Soko ɗumɓiɗen kalda e sere fati wonti debbo mabo jottano wi Geele Dangarou mi salminima o wi sa wakliti deuxiéme phase arde 96 o saydu jillirel canarajo mo saɗani kaake o wi hunde kala ine jogui jomum e dow inde so Mamadou Ali Kane docteur wasde jatiɗo ɗanniɗo sattude ladde naata sehil hoore mum sehil jinnaɓe mum sehil ñamakalaje e ñagoto so Mamadou Ali Kane Amadou Hakou Dan so o teddinirimo jolle jooɗani nde sare Aliou Samba o waɗa kayitol 5 100 o wiya tawa ko weltima ande bandiraɓe o weltima si Aboubacry Pathé Moussa o wiɗo so Mamadou Ali Kane waɗi haali haala muɗum ha jooɗiɗo so lesdi windama ina hani waɗe tembere de sa o wiya temedde ɗiɗi tembere walla bandiraɓe ko weltima Jaaji Modi salminima Sal Jaaji Modi o wi Geele Dangarou